Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe e jaygol Placo TV, mi silminaki dow moɗon, mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fuu. Ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna. Hande bo min lortonake en be tinnoje meɗen dede ko larani application ji fere hande bo application ji gadduɗen en tinnay dow majum ɗum dede ko larani application lawol ngol a tokkata a wata audio ko wazu ko gimol ko vocal e ko nandi be majum ha statut WhatsApp maɗa ma bo statut WhatsApp maɗa. Ɗuɗɓe nder moɗo ɗo pe'inana min ƴamde may ɗo lawol ngol mi tokkata mi wata statut audio ma bo gimol ko wazu ko nandi be majum. Yake fere a tawan goɗɗo waɗi ko ɗum gimol ko wolwi hala fere ha nder wolde mako ko ɗum wazu ko nandi be majum ni a yiɗi a ta'a dede ɗon may tan a wata ɗum ha statut maɗa amma ɗum wattako sey to a wartiri ngol video e nandi watugo e status ma bo mi status ha WhatsApp ɗo sey video be photo to ɗum lattake ɗum vocal on ma bo audio on dole sey to ɗaɓɓiti application je montage video a yahi a monti ɗum nden a loro a wata ɗum non mayro ɗum ɗo sarga ɗuɗɓe nder meɗen ɗo ƴamtomi goɗɗo fotai waɗa vocal tan wata ɗum na ma bo waɗa hosa audio wata ɗum to ɗum wazu goɗɗo o ta'a to ɗum gimol e ko nandi be majum. Dalila may ɗo min gaɗani recherche min keɓani application el dede koyngel lawol ngol a tokkata waɗa to ɗum vocal marɗa haje ma to ɗum audio ma e ko nandi be majum a wata ɗum ha statut be koyɗum. Non miɗo toro dede ko da a wala haje majum jotta a wala naftira be majum jotta habdu laru video may ɗo heɓa a anda dede no ɗum warte yeso ko da ɗo mara haje majum. ɓurna nder moɗon futu yake fere to min puɗɗi to min ɗo gaɗa video ɗo to tawi na ɗum hunde ɗon nde o buka wakkati may nde o mari haje wakkati may ɗo sey a tawa o salake o larai ɗum sey to ɗum ɓawo ɗon o lorto o ƴamami mi lari no a waɗino video dow kaza amma mi fuɗɗi larugo ɗum mi lari dai ɗum yeru on ɗoyam link man e ko nandi be majum. Ngam may min ɗo toro on usen to ha min gaɗi video dalila moɗon min gatta video may ɗo to ha min gaɗi video ɗo ko na ɗum hunde nde naftirta wakkati may ɗo nde ha min gaɗi video may ɗo an bo habdu laru video may ɗo diga arande yahugo ragare heɓa a fama rika yeso ɗum tammima nafugo. Non mayro to a waɗi a lari video ma min on bo ɗum ɓeddi encourage go min giya e lallai kala nde min gaɗi video ji on ɗon dara amma to min gaɗi min mbi dede min gaɗi video may ɗo a wi ɗum fottanayi ma a larata o ma wi non ɗo ma wi non may ɗo a yiyai dede ɗum décourage min minon bo mi tammi bo video ji min gatta ɗo pottana on. Amma hedde ko mayɗo miɗo toro dede kala ɓen ɓe abonayi fu tangejjite warugo les seragal jungo moɗon nyamo ha bindi bodeji ɓe vindi abonné ɗo on gara on mema dow maji banni ɓawa to on memi dow maji on dari alama kungel fere wari banta alama lenguru sey on mema dow magel banni ɓawa to on memi dow magel on dari ko garti han konta ton sey gar on mema ngel dow to ɗon hokkata on dede kala nde min gerɓi video kesol fu on darangol be koyɗum. Nonnon tangejjite warugo dede ha alama kolel like ɗo on gara on mema dow magel to on memi dow magel on gingel garti amblé ɗo on hollata dede video may ɗo ngol fottani on. Tangejjite warugo ha les babal commentary on acana min commentary je encourage tamin heɓa min gada ko wadduno gon video ji tilimɗi nonnon miɗo toro on tangejjite warugo dede ha babal alama sharing ma bo partage ɗo on partage lien video may ɗo ha nder groupe ji moɗon WhatsApp Facebook Telegram e ko nandi be majum heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara mbotoro be majum. Ngam may arande may ɗo ni to en gari en nastan en télécharge application may ɗo to en mari haje en télécharge application may ɗo sey en nasta nder Play Store meɗen mi tammi mo fu andi Play Store muɗum sey a nasta nder Play Store maɗa banni ɓawa to nasti sey a wara a winda audio statut maker mi tammi on dari nda inde may ɗon min bindani on sera ɗon audio statut maker mi tammi on dari nda inde may ɗon to on bindi banni sey on gaɗa recherche ɓawa to on gaɗi recherche ɗum waddunon application ji fere sey on tabbitina on télécharge application el ngel arandeyel mi tammi on dari no ngel wayi ha mema dow magel heɓa logo may wanga boɗɗum mi tammi on dari nda logo may ɗon nda inde magel no ngel wayi sey on installa ngel min déjà mi arti mi installe ngel sey mi wara mi mema dow ha alama ouvre ɗo tan banni ɓawa to a wari a memi dow alama ouvre ɗo yake fere ɓe tawa ɓe gaɗay ko waddunego ma publicité ngam application may ɗo na ɗum je coggu na a sodu ngel nda ɗo a lara ɗum sharɗiji maɓɓe sey a lara to a yerdake sharɗiji man ɗo sey a wara a mema dow alama ok ɗo banni ɓawa to a memi dow ok man ɗo ɗum waddanima banni sey a hokka ɗum a waɗa autorisé a mema dow majum a loro a waɗa autorisé déjà sey a rena ngel maɓɓito déjà ngel maɓɓitanakima banni mi tammi on dari dede no ngel waddanma to ɗo on lawol koyngol ɗo to ɗum bindi marɗa haje a winday a hoso audio ngol marɗa haje jotta misalu nda ha mi cappani en ɗo nda alama ɓe kolli audio a nastan a hosa audio to a hosoy audio a waran a waɗa dede kala hunde nde marɗa haje fu sey a dede a publia ɗum jotta to mi mari haje ha mi hosa audio misalu sey mi wara dede ɗo may ha ɓe windi audio ɗo sey mi mema dow majum banni ɓawa to mi memi dow majum a lari ɓe ɗo ƴamami dede mi yiɗi mi hosa audio man ha kuje ɗo ha galerie am na ko mi yiɗi mi waɗa recording majum ko jotta mi yiɗi mi tefito ɗum mi waɗa ɗum vocal to ɗum vocal ma to a nasti babal dede recording ɗo banni ɗo ni a lari jotta to mi memayno ɗum fuɗɗa waɗugo ɗo ɗum fuɗɗai waɗugo recording jotta mi waɗai vocal be hoore am sey mi wata ɗum ha statut am to mi mari haje dede mi waɗa ɗum audio bo to ɗum audio mi yiɗi waɗugo bo misalu man ɗo
sai mi wara daidai babal alama ha audio mai ɗo ni misalu sai mi mema dow majum. Ɓawo to mi memi dow majum ɗum waddani yam sai mi yaha mi hosa audio je mi mari haje mai. To mi memi ɗo ni ɗum waddano yam audio ji gonni nder téléphone am ɗi pat majji mi tammi on dari ɗo ɗum pat ɗum daidai audio ji gonni nder téléphone am, sai mi sufta daidai ngol mi mari haje waɗugo. Jotta misalu min mi suftai tan e ngalal misalu on tan mi wawan mi sufta nda ngol ɗo ni sai mi mema dow magol. Ɓawo mi memi dow magol deja ngol joɗake. A wawan ɗo a modifiya daidai ha nokkure nde marɗa haje fu, a modifiyan daidai ha marɗa haje fu ɗum joɗo daidai ni a modifiyan daidai no marɗa haje. Sai a wara less ha mi cappani en ɗo sai to mi itti ha ɓe windi alama don ɗo sai a mema dow majum. Ɓawo to a memi dow majum banni ɗum joɗake. To a mari haje waɗugo photowol ma latto dow man ɗo photowol waɗa alama ɗo, a waran nda ɗo ha alama a hosata photo mai. To a memi dow majum banni ɗo ni ɗum dillante daidai babal galeri maɗa mi tammi a lari a waran a sufta daidai photowol ngol marɗa haje fu a hosa a yaha waɗa ngam mai minna sai to mi waɗi photowol miɗo holla on tan an to a mari a waɗan photowol haje, to a mari haje a waɗan photowol daidai to bindi fere on marɗa haje windugo ma nda daidai alama windugo mai ɗo misalu ni a wawan bindana ɗum daidai ko marɗa haje. A wawan windugo misalu ko a winda misalu salam misalu banni tan mi tammi sai a mema dow ɗo alama don ɗo daidai a windai daidai ko marɗa haje. Bindi mai ɗo to ɗum couleur marɗa haje ma a sanjanai ɗi. A wawan ngara ɗo daidai nda ko larani hala emoji ɗo a waɗan emoji ji daidai je marɗa haje. To a memi dakoy ɗo ɗum waddanima dakoy ɗo, to a memi a wawan mauninagel daidai no marɗa haje fu ni an kam mi tammi on dari ɗo ka fu sai to a wari an be hore maɗa daidai kujeji fere kam fu a famadi. Ɓawo to a waɗi a timmini daidai sai a wara nda ɗo ha alama ɓe windi sharing dow seragal jungo maɗa nyamo ha ɓe windi sharing ɗo ni sai a mema dow majum. Ɓawo to a memi dow majum nda ɗum deja mi tammi on dari ɗum fuɗɗai limugo nda ɗum ɗo e ɗum lima deja sai en ndena sai to ɗum timmini ɗum enregistrero mi tammi on dari e ɗum yawa. Ɓawo ɗum waɗi ɗum enregistré ɗum timmini jotta mi deja on lari ɓeɗo ƴama ha WhatsApp na ko ha Instagram ko ha Snapchat ko ha Facebook mi yiɗi mi yerɓa ɗum sai a sufta to giɗɗa ngatugo ɗum ha statit maɗa je WhatsApp na ko je Instagram ko je Snapchat ko je Facebook. Jotta min mi sufta je daidai je WhatsApp on tan mi suftata misalu man ɗo sai an bo a sufta daidai ha marɗa haje waɗugo ɗum fu. Jotta min mi sufti daidai alama WhatsApp banni. Ɓawo mi sufti WhatsApp ɗum waɗan recherche ɗum waddana yam contact ji an. To ɗum goɗɗo giɗɗa yerɓango ɗum ma a yerɓanai ɗum himɓe, to ɗum ha statit maɗa giɗɗa waɗugo ɗum ma a waɗai ɗum daidai no marɗa haje fu daidai no suftirɗa fu. Jotta ɗum waddani yam sai mi wara mi sufta daidai ha statit ɗo banni tan sai mi mema dow statit mai. Ɓawo to mi memi dow statit mai ɗo sai mi wara daidai banta no bowɗo goɗɗo watirta statit ni sai mi mema ɗo ni. Ɓawo to mi memi deja nda ɗum waddi mi tammi on dari to mi memai ɗo mi wawan mi mema ɗum fuɗɗa wollugo e ko nandi be majum mi waɗa no mi mari haje sai mi wara mi yerɓa ɗum ni tan. Ɓawo to mi yerɓi ni mi partage daidai statit mai ɗo ɗum publicité ɓe gaddi. Voilà deja mi yerɓi kuje ɗo man jotta mi wawan mi wurto. Jotta to mi wurtoto ni mi lorto mi nasta daidai misalu ko WhatsApp am mai misalu WhatsApp am nga mai ni misalu on dari mi tammi on dari nda ɗum ɗo nda kuje ɗo mai je mi yerɓi nda ɗum ɗo ɗum haɓana daidai yahugo mi tammi on dari nda ɗum ɗum haɓana ɗum télécharge daidai ɗum dilla accu ha ɗum joɗo ha mi nasta nder WhatsApp am gotel ɗo jawangi on daidai to ɗum joɗake. Nda ɗum ɗo ɗum waɗa recherche foti ɗum neɓa foti ɗum neɓata ça dépend de connexion mai. Connexion mi mai ɗo mari daidai e ɗum ɗawi seɗɗa. mi tammi on dari e ɗum waɗa recherche ni foti ɗum neɓa foti ɗum neɓata ɗum ɗo ɗum waɗa recherche ha ɗum haɓana ɗum ya ɗum joɗo. To onon kam ɗo on lawol koyngol ngol tokkoton ngalon daidai e statit je marɗon haje fu to ɗum vocal to ɗum ɗume to a yiɗi a waɗa vocal a wata ɗum ha statit maɗa to ɗum audio goɗɗo nanɗa to ɗum waso a wawan a taƴa ɗum daidai ha to ɗo mai fu a modifiya daidai no marɗa haje a wata ɗum ha statit maɗa to ɗum himɓe marɗa haje yerɓango ɗum fu ɗo on lawol koyngol ngol tokkata ngala yerɓana ɗum himɓe. Ha jotta min ɗo toro on daidai to on ɗo ndara vidéo ji amin nyake fere ha arande maji ko ha caka maji on ngam ɓe gaddani on publicité ko to a wari a maɓɓiti vidéo amin mai ni sai a tawa daidai ɓe gaddani on vidéo wongol lattingol nangol ɗum gol amin fere ɓurata second capantati fere minti gotel ça dépend daidai no ɓe gaddiri ɗum habdu laru daidai publicité mai ɗo sai to ɗum salake nden vidéo amin mai nasti nden a lara ngol to ɗum ha arande magol ko ha caka ko ha ragare magol fu ɓe gaddi habdu laru ɗum non mai ɗo ɗum ɓedda wallitago min bo waɗan YouTube daidai ɓedda publigo vidéo ji mai ɗo heɓa ɗi dayo himɓe ɗuɗɓe gaɗa ko abonugo nasta gara ndara. Ngam mai ɗo min ɗon getta on sosai min getti on Allah barkiɗini yugo daidai non on abonirta chaîne mai ɗo on ɗon partage link ji man ɗo alhamdulillah banta min martin no
on min ɓatakino hewdugo himɓe ko abonné ha chaine mai ɗo himɓe ujune jowo déjà himɓe mai ɗo ɓe kewti himɓe ujune jowo jotta habe hunde fere ko abonné ha chaine mai ɗo ɗum sewo mango sosai min seyi sosai wallahi min getti on Allah barkidin ta gejjite be beddugo ni ta shome wallitago min partage go lienji mai ɗo heɓa daidai derɗiraɓe ɗuɗɓe gaɗa ko abonugo heɓa daidai gaɗa ko botorago e daidai video ji ɗi min tammi yerbugo ha tammiɗi waɗugo ɓawo non mi tammi on dari statut mai ɗum jodake jotta to mi lortoto mi wiya mi nasta ha nder WhatsApp am ga ngota misalu banni ɓawo to mi nasti nder WhatsApp man ɗo ni to mi warano daidai babal larugo statut déjà nda ɗum ɗo mi tammi on dari nda ɗum ɗo ɗum wari jotta mi wawan mi nasta statut mai banni nda ɗum ɗo ɗum hawana daidai télécharge go bana mi wi on ɗum daidai condition wala mi tammi on dari ɗum nda ɗum ɗo ɗum télécharge audio wol man ɗo jotta mi yiɗa sautu man ɗo wanga ɗo on lawol koyngol ngol tokkata gaɗa daidai statut ɗum marɗa haje fu banta mi tindini on sakiraɓe ngam mai ɗo on jarama sei to en putti ha nder video meɗen tammingol warugo yeso ta gejjite waɗugo like e on gaɗa commentary e ko nandi be majum on partage lien man bo heɓa sakiraɓe ɗuɓɓe nasta ndara on jarama wassalamu alaikum.